bonne journée internationale de la personne de petite taille, petit en taille, grand esprit. Assalamu alaikum Pulako, min yiyanta no Saliou Diallo, mi wodayno metere e sappo e jeegom je 1m16. Mi waɗama ko tan mi haalda e saaroɓe e yimɓe raɓɓuɓe mon amen ɓe tinno waɗanaɓe hakkille e yimɓe wonno personne handicapé ɗum wonno personne de petite taille wonɓe hon darde am ɓe tinno welto no Allah waɗiri mumen no par ce que neɗɗo fuu wawa wittade no Allah tagriɗo mum. Kala to neɗɗo o daɓɓo monam no woni adunaru mi noddiɗo tinno welto no Allah tagriɗo mum ka mi ñaago suudu baba ɗo no waɗanaɓe hakkille faa gasa kasi en fuu en gooto o fuu no waɗi importance e adunaru Allah andi no waɗi taggi ɓinguel adama reɓe fuu o fuu no waɗi bakam no waɗi ko wawi nakkude ndenne so o limi sukaɓe hono no amen ni joɓe darde e jande ɓuura barbaduɓe on amen ni tinno wattanoɓe hakkille jannginoɓe on faami jannginoɓe haybomɓe kala ko wawi wadde jogade waɗon respecté droit maɓɓe ko waɗanno sukaɓe to ko waɗnon. En tout cas min gorko jom darde ka e mi welti sanne no welti e suudu babam ɗum no welti e giɗiraɓe am kala par ce que sona jaɓɓi no woruɗano ko Allah ɗum waɗante ko ɓuuri fof woɗude joni noon welti nden nde fams on comité mi waɗo kulle jalminiɗe seeɗa seeɗa e banggal ɗengal ɓe ngal ɗum waɗan mi waɗa sensibilisation yimɓe nangodira accodira kala ko fullo tawam jowtiɗo nano haaloɓe fulle mi jowtiɗo ɓikkon adama ɓe fof jowtiɗo giɗiraɓe am ɓe fof yiɗiɗum. Assalamu aleykum Saliou Diallo kiɗa kosam mo o fof mo sakiraɓe.